Albarka Allah. En jetti Joomiraaɗo subhanahu wa taala, ko on yettoode woodani. Jam hiire men pulaagu winndere, jam waale men, jam ñalle men, ko duuɗi aduna ɗe peccori hono noon. Caggal yettude Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam, ko yettude Seekna Amadou Tidiane radiyallahu taala anhu. Jetten ceerno men e seere men mum Seekh Siraaji Diine, Ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou Ba, yo Allah yoɓan en mo moƴƴere. En jetti, en njuuriima, eɗen ñaago yo Allah ɓooynu nguurndam ceerno men, kalifa men, Ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba, wondude e cellal duumingal e hattan. Yo Allah ɓooynu mo to jeese men ɗo. Yo Allah hokku en fandinde mo, Allah hokku en fandude e makko. Wallaahi. E ko lappol seede pulaagu ngol seedtata ko fenaande, jaggi hoɗdu nun e haalda e mon ko Ba Kaaliidu Tukkal Malal hoddam noddirteeɗo seede pulaagu. Gitaar o ko miñam Ba Buubu Demba Malal joom gitaar dokke Allah. Walla mbiyen gitaar jaaroore pulaagu, coggu dokkal ko jaaroore. Holto min tawa, holmo min tawda? Ɗo e duɗal gaynaako min tawa hannde, wallaahi. Giɗo amen o min tawda, Abou Mamadou Ba, lollirɗo Jabuwal Pulaar. Ɗemɗiyanke o. Wallaahi. Miijiyanke, winndiyanke, wittiyanke, yimiyanke, o walli pulaagu. E wondude Abou Gelaajo, kam jaggani en aya wooto ngo, e wondude Ama Diallo, e Bay Ali Diallo, Seydi Diallo en. E denndaangal tan, banndiraaɓe, hannde ko balɗe 14 lewru meɗen juko, 2022 caggal jibineede Annabi Isa, ɗo e Madina Gunaas, wuro diine, wuro men teddungo, yaaja beddaaji laaɓa diine. Jooni noon, en calmini tan pulaagu winndere fof. Abou Mamadou o wi lappol seede pulaagu tawdi ko duɗal gaynaako wiya. E alhamdulillahi, oɗo ñalawma hannde waajibu min noddat lappol seede pulaagu, mbaawon tawtoreede kikiiɗe o jaati. Wallaahi. Wallaahi. E Abou Mamadou Ba. Bisimilla ma giɗo. Ne moƴƴi, jaaraama Kalidou Tukkal Malal bambaɗo ngenndiyanke. Ko bambaɗo ngenndiyanke, kono kadi mbiyen bambaɗo Madina Gunaas, bambaɗo Ceerno Mamoudou Jalal Diina, ko bambaɗo goomu jaŋde. Jaaraama kadi sehil men, giɗo men, Buubu Demba Malal, joganiiɗo en gitaar o. Ko hoɗiyanke mawɗo e nder hoɗiyankooɓe. Kadi ko laɓi njuulaayi banngeeji ɗiɗi fof ene mbeli, to hodduro e to gitaar to fof. Ko kamɓe njogini en gaaci ɗi. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, luɓorɗen kisal, jam e cellal. No mawɗo men Jallo Samba Koli Yaade Mbaye, o wii en Geno wi Allah wiyete ko saginke. Ndeke noon ko saginke baɗoowo sago mum, mo sagooji fof ndenndi e sago mum. Ko saginke baɗoowo sago mum e dow tago mum. En njetti Geno e denndaangal jettooɗe. No mbiɗen ni, hannde koye juulde taaske ngummiɗen duɗal gaynaako ngal Madina Gunaas, leegal Sifaawo, ngari waɗde leñol ngol fof julmo wuuri. So tawi julmo wuuri o no waɗa, tawa kadi ko sukaaɓe duɗal gaynaako mbaɗan toon jimi Pulaar sawreɓe leydi Joomiraaɗo. O jogii gaaci ɗi ko lappol seede pulaagu. Kala ko wara e raddo ko jaawngal defi. En njetti hatanteeɓe leñol waddaaɓe e golle mari balle, wiiɓe so nguurndam aldaa e golle ko maayde lelo ɓuri ɗum. No Njaay Saydu Amadou gorko mo Jiinga Jeeri heewi wiide ni. Sababu o ko Jibi Ba, sabu ko kanko miijo makko waɗata duɗal gaynaako kadi e financé yoɓanta sukaaɓe ɓe. Tuggude ko ngal fuɗɗa faade hannde, eɗen njetta mo heen, kanko e wallidiiɓe makko fof. Wambaaɓe men ne keewi wiide coggu dokkal ko jaaroɗe, eɗen njetta mo. So tawi ligganaade leñol ko nde yonti yooɗi, so tawi yonti gollaaka tan soofi. Nde o dadi o dari e jallungal cagataagal nde, o golli heen ko majjata maayata, eɗen mbiya yo Allah sellin doole. Amin. Sikki alaa, nde wonnoon neɗɗo ko maa yiɗa hoore mum, fasno ngenndi mum, yiɗa enɗam mum, ƴiiƴam mum, ɓiɓɓe leñol mum, e jibinande Afrik duunde mum, yurmo bani Adama tagiinde tagoodi yeru hono mum. Yiɗde makko e leñol ngol, gilli makko e ɗemngal ngal, o itti ngalu makko e ganndal makko, omo walla ɓiɓɓe fulɓe haa njannga. So tawi en njetta mo no feewi, so tawi Jobbol Pulaar waawi jooɗaade ɗo e nder Madina Gunaas fodde hitaande walla duuɓi 2 ene janngina diina e pinal, e diina e pinal ɗemngal leñol ngal ɗo e Madina Gounass, ko kanko woni sababu. Eɗen njetta mo e ɗin sababuuji. Eɗen njetta sehil men, giɗo men Diallo Amadou Saydou mo duɗal Ngata Maari ina ɗo, Bayali Diallo mo Boowe Nayi leydi Mali, ina ɗo tawa, wondude mawni men, giɗo men Ba Abou Gelaajo ina jooɗi ina tawtora. En calmini sehil men mawɗo meɗen hono Ba Hamadou Gelaajo, en teddiniri mo fiileede lefol ngol. Jooni jooni o, alaa no mbatten so wonaa mbaɗen feere njehen e duɗal gaynaako, ɓe ngara ɓe mbaɗan en jimi Pulaar. Ma en teddinir denndaangal banndiraaɓe leñol ngol to mbaawi wonde kala. Kala dillooɓe ɓamtaare leñol ngol, en calminii ɗum, en ngarii waɗde ɗumen kadi juulno wuuri, ko aadi hakkunde mon e duɗal gaynaako hitaande fof. Waɗde leñol ngol fof juulno wuuri e teddungal Djiby Ba, e arde yettude mo e jaarde mo heen. Ɗum noon, alaa no mbatten jooni jooni. Njaandortoɗen ko to Ba Aissata Abou Gelaajo, suka tokooso mo hakkille mawɗo, so neɗɗo ƴoƴi itti so fuuyi a yim. Bisimilla Ba Aissata Abou Gelaajo. Wallahi. E Abou Mamadou Ba, min njetti noon Djiby Ba. No mbiɗa ni, eɗen ñaaganoo mo Allah balɗe juutɗe e battane moƴƴe. E Djiby Ba, lappol seydi pulaagu ne seeti golle ma e darnde ma ɗe mbaɗata e duɗal gaynaako. Yo Allah won ballo. Bisimilla, Aissata Abou Gelaajo. Assalamu aleykum, mooɗon banndiraaɓe tedduɓe. On calminaama, mone kala innde mum, taw kadi ina wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto kala ina suɓi e ɓernde mum to salminte e welto weyto ɗo, salminiraama ɗoon. Ma taw hannde mbaɗten ko lefol juulmo wuuri. En mbaɗi lelowal sifaaw juulmo wuuri e Mamoudou e e Sow Mamoudou Saydou, eɗen mbaɗa mo juulmo wuuri, e Bari Salmata Mamoudou, e Dia Faty Ousmane, kamɓe fof en mbaɗi ɓe juulmo wuuri, duɗal gaynaako fof e kuuɓal mbaɗaama juulmo wuuri. Jinnaaɓe e mawniraaɓe e miñiraaɓe e sehilaaɓe e yiɗɓe yaade fof mbaɗaama juulmo wuuri. Jooni mbiɗo waɗana mon ɗo yimre jimi wiyeteende Jimi Pulaar. Jimi Pulaar ko jimi belɗe beltinooje, cafɗe cafrooje, concinɗe conci kadi kolɗe, gurtinooje payka e pulareeje. Jime ko joofotooje, jiŋooje, ellaaje renndo kaalooje. Kono ko jime ceeɓɗe juwooje, barmanɗe jontirooje, jime mantooje, manooje ɓeen ligginooɓe, jime njooɓaaje jannginooɓe, cemmbinooje, coftinooje almuɓɓe janngooɓe. Ko coktooje hakkillaaji ɗemɗe teppitooje, e ballal ngenndiyankooɓe ɓulnotooɓe winndooɓe, ƴoogooɓe e maaje ilooje. Ɓe ngaandiiji to ɓoɗi baade miijooji, konnguɗi harlooɓe hawooɓe no ɓoggi moosooɓe, waliyaaɓe leñol nulaaɓe waajotooɓe, punti en mbii ko yimiyankooɓe. Ngenndiyankooɓe, teelooɓe yeewooɓe, ɓulnotooɓe winndooɓe, jimi Pulaar fentooɓe, ɓe ngonaa fefintooɓe. Ɓe yimiyankooɓe ngonaa naalankooɓe, wonaa ɓeen heɗotooɓe jimi janan taƴooɓe, ɗakkooɓe waylooɓe, waklitooɓe inɗe mum en wattooɓe. Wuyɓe wujjooɓe jimi jananinkooje, bonni inɗe yimiyankooɓe. Bonni inɗe yimiyankooɓe. Kono so almuudo wujjii jimi ceerno mum, hayti duwaneede. So neɗɗo wujjii mbaggu koddiiɗo mum, holto jogori ngu honngoyde? So wonaano ko min duwotooɓe, min ngonaa huɗooɓe. So wonaano ko min mantooɓe, min ngonaa yennooɓe. So min tooñaama, amin mbaawi jaabaade. Yimre Abou Mamadou Ba, Jappol Pulaar. Mi artana mon ɗo e yimre wiyeteende Nimsa Jaŋde. O wi ko Nimsa Jaŋde. Min mi nimsi ngam waasde janngude, sirlu am mi ronki moftude. Hay innde am e nder binndi mi ronki yiitude. Mi mawni kono Allah rewrte njimmi anndude. Njaami to ceerno wi kam neɗɗo fof ina foti janngude ko rewri Allah anndude. Sabu juuloowo faati e simoore ko ma waawa janngude, ko ndeen juulde nde waawata sellude. Ko ɗoon juulde mi puɗɗimi janngude. Mbimi hayde mi janngaani, yo mi takko jannguɓe, mbele huunde kam ma mi dañ anndude. Njaami batu tawmi yimɓe no turi e defte janngude. Ɓeya ne tami kuɗi ko haala fof ngona e tonngude. E sukaaɓe tokosɓe jimi Pulaar fentude. Jimɗo fof cikkata woni ko e tinndude. Mi sikkanno ko min ɓe ngoni e mallude, tawi ko ɓesngu leñol ɓe ngoni e danndude. Mbiɗa hetti e haala jannguɓe annduɓe. Min mi yiyata binndi, mi waawa janngude. Mi tinaani tan haa ndokkaami konngol, kulmi ngonmi e siññude. Ellee wona yimɓe ngonmi e haaldude. Hankadi yaade batu mbattumi hersude, huunde no wondi tan muusde e mettude. Ndeke ɗo ko rosu mi suwaa tawa eggude. Nde naammi e ɗii laabi ɗanngal, ɗii laabi hannde yahde cattuɗi. Ngol laawol caɗeele muusde e mettude, njettiimi golle ɗaɓɓude. Njaami to joomen bitikaaji, ɓe mbii aɗa waawi janngude e winndude, Mbi min mi yiyata bindi, mi waawa janngude. Ɓe mbi yah, aan a waawa ɗo gollude. Njaami to joomen isinaaji, ɓe mbi français, anglais walla pulaar, won heen ngal mbaawɗa janngude e winndude? O wi min alaa ɗemngal ngal min mi janngude e winndude. Ɓe mbi yah, aan a waawa ɗo gollude. Njaami ko golle kisɗe, muusɗe, cattuɗe gollude, mbattinmi gollude, jamɗe e kaaƴe e sima jiɓɓude e gurweta ƴettude. Ɗe golle kisɗe ɗe mi meeɗa gollude. Ɓooyaani tan ɓanndu am ndu watti ƴakkude, turaade mi ƴetto huunde mbattumi ronkude. Hay ɓernde am nde watti ko uddude, njaami to docteur cafroowo wi kam, oppu ko teddi ƴettude, addata ko suumtaare, maaya maayde bettunde. Tan ndenndinmi bagasal am, pellinmi artude. So ndunngu toɓi e laasi jalo jaggude, so ceeɗu ari mi ƴeewanay mi seeɗa aynude. Mi ñalla ladde haa hiira mi fuɗɗo artude, ndeke baasal e majjere ko ɗi puneeji ɗi njaɓata seertude. Ƴeew ko sabu waasde janngude haɗi mi e ngal ɗanngal jawdi addude. Kono ɗum ɗo ardi kam ko wallude. So ɓe dañi ɓiɗɗo ma mi yaawa ɗum jaŋde naannude, kam e mecce tindinde, mbele janngo ma dañan foftinde. Mo dañi ɓiɗɗo sali ɗum jannginde, o aduna jogori ɗum jindinde, nde yimre ardi ko tindinde. So on paami ko njimmi on ɗo famminde, ko jaŋde ngonɗen hirjinde. Yimre Abou Mamadou Ba, Jaɓɓol Pulaar. E sawtuwol Aissata Abou Gueladio Ba, almuudo Jaɓɓol Pulaar, leegal Sifaw Duɗal Gaynaako e ballal Djiby Ba. Haa jooni ko Aissata Abou Gueladio Ba artata e mooɗon, miɗo waɗana mon ɗo yimre jaaroore Jaɓɓol Pulaar. Mbiɗen ko mbiɗo yetta Allah, ceernam mbiɗo jaara. Jaaren Jaɓɓol Pulaar, mo wonaa sulaar, wonaa gaño Pulaar. Meeɗa yaade baal, waalaani e gaar, so a yii ɗum tan, sago ma ko ya ndaar. Allah ma en njaar, so en njii Jaɓɓol Pulaar. Jaɓɓol naata yimɓe ndaroo ndaara, ndaara, ndaara haa ɗaara taw wonaa kone kaara. Añɓe ɓe, gite mon ɗe kaar. Njiimi rewɓe e worɓe, mawɓe e sukaaɓe fof ina njeeɓa Jaɓɓol Pulaar. Moƴƴo jikku, nuurɗuɗo jimme, laaɓtuɗo diine, jalbuɗo tiinde. Mi yiɗi yimde Jaɓɓol, mi ronki kelmeeje. Noddanam Mayram Abba Diallo walla mi miijaade, ɓaaƴanam Kajja Heyba ara walla mi sifaade. Goomu jaŋde walla mi ɓulnaade, Ceerno Mamoudou Dia neldami binndannde. Hami sifono on Jaɓɓol Pulaar, mo daande juutino gommbal kelloori, lottoowo daaɗe, konnguɗi njooroona baade, pulareeje caaroona jaaɓe. Konnguɗi ma ina ngitta min taari, sinno koye koorka aɗi ngona min kumtaari Jaɓɓol Pulaar. Aan a jibinanaaka tan Madinanaaɓe, sabu ceettiima darnde ma. Ɓiɓɓe ɓundunkooɓe ñehi ñemmbi golle ma, ɓiɓɓe fuutankooɓe Jaɓɓol Pulaar. Tooro Ñooro alaa ɗo nde ngata maare to toɓaani baade Jaɓɓol Pulaar. Yo Geno junnu balɗe ma, cellal duuma e ɓanndu ma, rontiɗi ɓiɓɓe e taaniraaɓe ma. Yiman ma ko almuudo ma, Salamata Amadou Diallo, towna e leñol Fulɓe. Fenti nde ɗo yimre, waɗi e dow innde ma. Ardaani ɓuri e ñaam golluuje ma, ko yiɗde weltinde kala giɗo ma. Yimre Salamata Amadou Diallo, towna e leñol Fulɓe. Haa jooni ko Aissata Abou Gueladio Ba mo Duɗal Gaynaako artata e mon ɗo. Mbiɗo waɗana mon ɗo yimre wiyeteende Dem Jinda. Dem Jinda Dem, mo jannginaaka koko jinngana, mo jannginaaka koko jindina, banam debbo mbele ñemmba. Fulɓe finɓe hono Jinda, jannguɗo fini findini mo Jinda, jaambaaro cuusɗo basorɗo annda, koninke caasɗo jidito Jinda. Biiɗo rewɓe Afrik ngara ndenda, njannga ɗemɗe ngenndi men mbinnda, banam debbo Afrik naajo nan ko tinda, kettoɗa paama yidde Jinda. Njannga ngal ma mbitta mbinnda, ƴellitde ngal ma e kala fannu ngennda. Ndimaagu leñol e leydi ma ngannda, jaaraama Jinda mo Jinda, yimre Ibrahima Kane, katante leñol. Haa jooni ko Aissata Abou Gueladio Ba mo Duɗal Gaynaako artata e mon. Mi waɗana mon ɗo yimre jaaroore Abdullahi Wolle, walla mbiyen Abdullahi Gunaas. Abdullahi Wolle, a sukki jolɗe, a itti kolɗe, a accaani min ɓolɓe, baawɗo balluɗo juulɓe, mo ɓawlaani ɓernde no ƴulɓe. Abdullahi Wolle, a mahi jamaaji juulɓe, a soodi rajooji kaalirɗe Fulɓe, a mahi galle ayaw habrirde Fulɓe, yo Allah juutnu balɗe, dañde cafruɗe ñawɓe. Abdullahi Wolle. Nguurndam ma nafaani tan Fulɓe, a nafi leƴƴi ɓaleeji bawleeji Sambi, a walli ɗanniyankooɓe Gambi haa Sambi aɗa tambi. Maga am ɓoggel wuro Aali Samba, enɗam ma e ma wambi. Dañƴo ina walla, miskineeɓe Allah ina walla, on ko giɗo Allah. Alhaji Abdullahi Gunaas Njaay, a haɗi Alhaji Abou Njaay teeraade garas, rokki oto soodi essence, rokki galle mum dépasse, golle Abdullahi Gunaas. Abdullahi Gunaas, Gunaas haa Faas ka as, wawi waɗaani mbos, dañi wallaani moro. Abdullahi Gunaas, gaño ma yo jaas, yo waas, haa waasa paas, jooɗo alaa dépasse, tawi alaa hay coggu kaas. Abdullahi Gunaas, yo golle ngas, hoto yaakaar tas, woto ɓerɗe pas, golle Abdullahi Gunaas. En mbayni banndiraaɓe, mbiɗen ko banndiraaɓe fof e kuuɓal, eɗen mbaɗa ɓe julmo wuuri, on njaaraama. Janngen Pulaar, mbinden Pulaar. Jaaraama Ba Aissata Abou Gueladio, jarama no fewi, fayi kono kadi fayodini no fewi. Ɓe mbi Allah sellin doole. Jarama no fewi, jarama Kalidou Tukkal Malal, kono jarama Ba Boubou Demba Malal. En mbaɗi julmo wuuri ceerno men, jinnaɗo men ceerno Katante Leñol, Kane Ibrahima Kane Katante Leñol, to waɗi yimre mum Jinda Dem ɗo, en mbaɗimo julmo wuuri, kanko ceerno Katante Leñol, jabbol Pulaar wi ko Katante kaɗɗilɗo, kakkiɗo ɓiɓɓe leñol. Ko jambaro kono kadi jaɓɗo, jaɓtinɗo pine leñol, Katante ñariɗo, ñantiɗo, ñaƴirɗo pine leñol, Katante mukke dangay tengade jontaɗo leñol, fawru nguru moftude pine leñol, gergal gande gande saggitorde leñol. Katante tan arɗo almami yimiyanke leñol tamɗo kuɗol, mo ɓernde mum sokkani kulol, mo añani konngol wontirta jimol lelngol lowdi cañe tufde jimol. Ibrahima Kane Katante Leñol, julol jowol Agnam Siwol, kala mon winde jimol guirgol yo dusno Katante Leñol. Ibrahima Kane Katante Leñol o wino aduna ko cimtol, jabbol Pulaar wi aduna ko tufde, garɗen ko ƴogol. Kala mo ƴogiri tan wippe cengalal golle mum mbasa jengol. Mo waɗi gurdam ñamde yarde lelde ɗoygol janggo mum sofa cimtol. Jarama Ibrahima Kane Katante Leñol, en mbaɗi julmo wuuri Lam Tawar Sall Abdoul Toksel mo Ndulumaji Dembe. A ko noonne kayne ceerno Mamoudou Deysi Diaguiɗo Pulaar gorko mo Wendo Boss Yaaɓe, Abdoul Mbare Dia, en mbaɗi ɗum julmo wuuri. Ko noonne kayno Diallo Amadou Hamidou wondude e miñum Basirou Diallo. En mbaɗi mum cok, pulaagu winde ñeebi fof, en mbaɗi ɓe julmo wuuri. En mbaɗi julmo wuuri on biyeteɗo ceerno men, sehil men, giɗo men, toŋta towa, towani wona tagɗo windere toyi ɗum ceerno Mamoudou Dialaluddina. En mbaɗimo julmo wuuri kanko e dendagal goomu jangde kuuɓal ceerno Mamoudou Dialaluddina Ba. Mbiɗen mbiɗa yetta Allah ceerno, mbiɗa jaara, jaaren ceerno am jooɓiɗo duwaw duumiɗo e moƴƴere ɓernde mum ala tikkere. Jaaren Dialal ɓi ceerno Tidiane Seydi Ba ko ɓi defa e mbana defta e beñuwar defta diñe e boloru. Nen Mayram Ya Seydi Acc, yummu Habibou ceerno e Basirou ceerno Dedo e Dialaluddina Seydi Ba. Darde ma fof ko yo julɓe ndento ndenda gona haɓɓere sagataɓe ndenta daro kaɓa e majjere wirnude nden laabi moƴƴere yode ɓesgu e luggere. Dialaluddina Seydi Ba ko an liwi guesa yañi jabbere nde toɓi gatamare moƴƴere nde fuɗi tantani abbere. Remi ɗum goomu caafal kono ko caafal yaaja paafal goto kala heeɓi caatal. Dialaluddina Seydi Ba ko an liggini gendi moƴƴere gandal ma nafti windere defte ma cere Afrique. Dialaluddina Seydi Ba jetten Allah mbajiri tagɗo en yonni tago men tawi lesle men ko ɓakkere saabu iwdi men ko Adama, iwdi muɗum ko ɓakkere, nene meɗen ko Hawwa. Koye wirgo baba Adama ko kon ɗiɗon puɗɗi dental ɓe puɗɗori noon dewgal laabi l'islam deftere ɓesgu woni awdi windere. Jetten Allah mbajiri e Dialaluddina caafal goomu jangde kuuɓal. Jettuma jaari ɓuure ma mbiɗa ñaago tagɗo windere barki Hawwa e Adama barki Moussa e Issa yo mbajiri yommo moƴƴere hetti mbiya amin. Amin. Ɗum noon, joni joni en jokkat jandoytoɗen koye Dem Mariata Maysour. Bisimilla. Kali Tukkal Ba. E fulɓe on nani de on jii e duɗal gaynako. Emin ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala yo Allah nawru golle ɗe yeeso ya barke Cheikh Siraji Dine, ya barke Ceerno Tidiane e Cheikh Tidiane. Abou Mamadou Ba emin ñaganoma Allah moƴƴere balɗe juɗɗe e battane moƴƴe. Boubou Demba Malal hande noon kolli e guitaruji lappol seydi pulagu alhamdulillahi rabbil alamina Allah beltima no fewi. Aɗa andi Cheikh Siraji Dine ceerno mawɗo o namnanoma hoddu. Ɓe mbimo hoddu o wi tawma fof ko ɗon ɓeydatuma. So tawima e moƴƴere Allah ko ɗon ɓeydatuma, so tawima kadi e gueɗe goɗɗe ko toon ɓeydatuma. Nden noon so hoddu hoɗi ɗo e duɗal gaynako saabu jangguinteɗo ko diina o, jangguinteɗo ko sunna o, jangguinteɗo ko almudagal ngal, jangguinteɗo ko pinal. Abou Mamadou Ba yo Allah yoɓ jobdi moƴƴiri. Bisimilla. Bisimilla, Mariétou. Bisimilla. Assalamu aleykum bandiraɓe. On calminama moni kala inde mum, to woni wonde e mbadi yettode mum. Goto kala ɗo suuɓe ɓernde mum, salminte werte werte ɗo, salminirama ɗon. Mbiɗa waɗa bandiraɓe fof julmo wuuri. Mbiɗa waɗa mon ɗo jimi Pulaar. So mi jimi Pulaar, puɗɗoɗen ko jimi men. Yimre men wiyetende komi pullo. Jebbol Pulaar wi komi pullo, holko woni pullo? Woni pullo tan ko muynuɗo, ngal yumma e baba tawra. Kono jiɗɗo ngal ko jannguɗo, jannginɗo ngal ko balluɗo, kala laabi ɓural kolluɗo e o yonta hannde darjuɗo. Gollanɗo rendo lolluɗo, sabu leñol wona haaside. Parnoriɗo o ko jinnguɗo, kala pine gande kolluɗo, hay so wona jannguɗo. Tewnoɗa pullo ganda, noddire pullo noto, to fulmi ñohe jaabo, to fulmi piye ɓooro, agaɓe baali kaminay, kami jurankoɓe daro men. Fulɓe fof ina ceedi, inde kam yangi kewmen, ko jaɗi pine gure men. So ngindiyankoɓe noddi, so ɓe ngarani ɓe gaddani, hay so ngakkani tehman. Ɓen ɓe kewani jannguɓe, kono ɓe keɗani caggal. Gande danawal e ɓalwal, fodde nde jamde pengal. Eɓe gandi ko neɗɗo cafrata, Après so nagge huuni, aɓa cifa koode kammu. So yehi haa jamma jenngi, ngal ganndal mama tawra. Pinal koye fulɓe keddi, fulɓe yo ketto tasko, kinɗe kam leñol jiida. Mecce ɗe kam ko liggore, ko njuɓɓudi renndo wonno, waɗa haa newo nguurndam. Maamiraaɓe men ɓennu, ɓen kam ɓe ngona jannguɓe, kono ɓe nganndi ko mecce pirtata. Mbaɗe jonngu denndiraagal, mbaɗi heen e taaniraagal, tawi min fof ko gootum, koye galle gooto ndawɗen. Yo noddire pullo nooto, kinɗe kam e mecce ceriɗen. Njanngen ngiwen majjere, ndenten ngonen haɓɓere, tiiɗon no ɓalali ɓakkere. Ñaagoɗe jeyɗo moƴƴere, ya nde, ya barke nde abbere, nde tantaande jabbere, debbaande luggere, yoraande hokkere, weɗaake e sokkere. Hunaande wonti lonngere, ñaamno dole moƴƴere. Yo Allah addu kawral, ya barke Baaba Adama. Yimre Amadou Ba, Jabbal Pulaar. Hano Maari Maysul artiri hemon, waɗande mo yimre men wiyeteende Madina Gunaas. Madina Gunaas Gundaga, wela ndiyam laaɓa mbeddaaji, famɗungo eddaaji. Ngo alaa laabi diineeji, gootel e ɗemɗe haalooɓe, famɗungo dille jammaaji, so wonaa daaɗe janngooɓe. E donkaango daaɗe wajifaaji, a nanta dille misigaaji, a yiyata soodi simmeeji. Madina Gunaas wuro diine. Ɗo miruuji pirli kaaruuji, ersuuji ngabbi soorooji, ɗo galle Ceerno Tijjaani, ɗo diine Allah majjaani, ɗo koɗe julɓe pajjaani, ɗo juuɗe leppi jujjaani. Duwu Ceerno tardaani, dañjo e baasɗo ceerndaani, miskineeɓe torlaaka, ɗo deɗo goonga lorlaaka. Gonanɗo jiiɗo nimsaani, jangtude fergo kootaani, duwuuji Ceerno Tijjaani, duwaniiɗo binde heddaani. Est-ce que Ceerno Tijjaani, hay heefereeɓe ɗaccaani, Madina Gunaas wuro diine. Rewɓe rimɓe huddaaɓe, ɓe mbatta namma gerteeli, ɓe njeeyta e jeereeji, ɓe kirata e mbeddaaji, ɗo worɓe njahata duggoyde, soknaaɓe cura e galleeji, Madina Gunaas wuro diine. Ngenndi ndema e ngaynaaka, waalo wuuro gollooɓe, darniiɓe faggudu ɓamtaare. Ɗaniyankooɓe dariiɓe, waalɓe e ladde raddooɓe, nguura e kolte neldooɓe, jogiiɓe njoɓdi janngooɓe, yo Allah surɓe foti jaanji, ya barke Ceerno Tijjaani. Yimre Amadou Ba, Jabbal Pulaar. Haani mbeɗa artana ma yimre mi wiyeteende Fuuta. Jabbal Pulaar wi Fuuta ko Fuuta Fulɓe, hoto njaɓen Fuuta Fuuta, yo Fulɓe ndenndu cuuta. Ko Fulɓe ngoni ngoni Fuuta, hoto njaɓen Fuuta Fuuta, yo Fulɓe ndenndu cuuta. Fulade Fulɓe Fuuta, lasli meɗen ko Fuuta, Maasina e Ñooro Fulɓe. Ko enen fof ndenndi Fuuta, ko Fuuta woni wuddu Fulɓe, ko Fuuta tan sari saaki, no baali toɓo ndunngu caaki. Ɓooyi Fuuta woodi, kono alaa ɗo Fulɓe njooɗi, kono ngegga tan no ñaaki. Ɓe njehi haa ɓe mbayli mbaadi, ɓe majji lasli e jaati, ɓe ngalaa mon humno aadi. Ko arni mbonni Fuuta, yilliɓe mbonni kooti, jaamare men ɓe pelli, anndu men ɓe tonngi, gurndu ba ngonti conndi. Fulɓe caraano baaɗi, yimɓe ni ñaano paaɓi, bone yo dañɗo haaɗi. Miccuɗe Fuuta hanki, ƴeewen no Fuuta waati, na haani daroɗen e jaati. Jaas ɗum e jogo jaas, sagal kay kala ko waasi, o ronkata sodde jaasi. Kaftoɗen añɓe Fulɓe, haa añɓe kulta Fulɓe, kolo Fulɓe Fuuta njalta, maaje kolaare Fuuta. Ilam ila nguuri heewa, ngal dañoo jawdi wilta, Fuuta me wilta ɓulta. Jam arta Fuuta welta, dognooɓe Fuuta ngarta. Laamuɗe Fuuta ngenndi, laamorgo wonta Fuuta, jappeere hoota mbumba, lasi laamu toori njaawa, ko ɓe tamra peri laabi. So mi duwoto Allah jaabo, yo Allah ɓamtu kala mbimi, nuska nuskooɓe mbimi, mbimi yidde men monta tiiɗi, hakkunde men mon ko aadi, kala ko faaɗi wuli haaɗi, mem dewon Pulaar mbimi. Eɗen ngarta yimre men wiyeteende ɓiɓɓe Fulɓe Afrika. Ɓe ɓiɓɓe Fulɓe e Afrika, kala debbo e gorko e Afrika, suka e mawɗo e Afrika, njanngen Pulaar majjata, ƴe Pulaar ne jannge Afrika, haa denteele dennduɗe Amerika, kala to njaaɗa e leyɗeele Afrika, so a haali Pulaar jaabeɗa, haa Arabi Saudi to makkata, fof Pulaar ne jannge majjata, kala jannguɗo Pulaar nuskata. No lewru e koode ndu majjata, mo janngaani Pulaar nimsa sikke alaa. Min mi yiɗi Pulaar mi ancata, mi jannga mi faama mi majjata, e haala Pulaar mi loggata, jeeri e teeru mi jillata, Afrik Amrik mi deƴƴata, ngal gurngal gonngal e duniyata. Yimre Amadou Ba Jabbal Pulaar, e sawtu Maari Maysuura mi Legas Fawdal Gayna. Bala Jibba, on njaaraama. Moƴƴi, jaaraama Dem Mariata Mansour, mbiyeten ko wuri ɓura ɓuri so mawni nattat, nde won noon, ina mawna maaya, nde taw noon jaŋde ko lampa ɓernde, coktirgal hakkille, kisal ngaandi, wellitaare ɗemngal. A jaaraama no feewi, fayi, fayodini mbiyeten, yo Allah sellin doole. En njaaraama no feewi. Jooni jooni paaɗen koye Faty Amadou Diallo mo Duɗal Gaynaako. Ɗo ko dental Daaka Madina Gunaas, lappol seede Pulaagu yaltini min nginiri gaacol ngol dental Daaka Madina Gunaas. E Abou Mamadou Ba, lappol seede Pulaagu wi so neɗɗo wi Fulɓe njanngaani min njaɓaani, ya Gunaas wuro diine. A tawat Fulɓe ne njanngi. So neɗɗo wi Fulɓe ndentaani min njaɓaani, ar Madina Gunaas wuro diine, a tawat Fulɓe ne ndenti. Albarka. Cheikh Siraji Dine, yo Allah yoɓ moƴƴere, yo Allah ɓooynan en nguurndam ceerno men, kalifa men. Bisimilla. Jaaraama Kalidou Tukkal Malal, jaaraama kadi Boubou Demba Malal Huɗiyanke Ngana. Bismillah. Assalamu aleykum on banndiraaɓe. Mi salminii moni kala e innde mum, taw kadi ina wondi e mbaadi yettoode mum. Gooto kala to suɓi e ɓernde mum, salminte e welto weyto ɗo, salminiraama ɗoon. Haa jooni ko duɗal gaynaako artata e mon, min mbaɗan mon ɗo jimi Pulaar seeɗa ki ko min janngi ko. Mi waɗan mon ɗo yimre wiyde heen Kan Kadija Mamadou Kan. Kan Kadija Mamadou Kan, Kadija jooɗo jimmi joom himmi, mo wonaa humam binni, o alaa jikku jinni, dewɗo jamirooje joom binndi, Kadija jannguɗo huñi binndi. Jamirooje e ñaawooje joom binndi, e hadiseeji nelaaɗo ɓurnaa joom binndi. Omo faami ko anndi, ina heewi ko janngi, jime e jimɗi kam e cinndi, weeɓaani mo nanndi. Kan Kadija Mamadou Kan, yimaani ma mbaadi ma, ma heewde duuɓi, walla aɗa jonna min buuɗi. Yin ma, yin ma ko ndi needi ma, to Kadija fof ina deeƴi yeedu. Ko suka tokooso hakkille mum wonaa e fijirde heedu. Hoddiiɓe e wondiiɓe ko ɗum teedi, ko suka keewɗo needi. Ko moƴƴo jikku joom needi, ko needi woni neɗɗaagu, hakkille woni aadee, so needi bonii neɗɗaagu waasee. So hakkille yehii farilla fawtee, so boomi njontii no cuɓee, moƴƴo jikku o laɓee, bonɗo jikku o hulee. Mbaadi yeewete kono neɗɗaagu manete. Mbaadi o alaa jikku maayde, baɗɗo ko boni fof felee, baɗɗo ko moƴƴi fof manee. Na haani Kadija Kan yimee, tinniiɗo fof semmbinee, mo waawaani fof jalee. Kadija Kan, jaaraama Kadija Kan. Mbaɗa mon ɗo yimre wiyetee heen Ganndal Ganni. Ganndal Ganni ko galle men hanki, mawɓe ene tinndo, sukaaɓe ene njannga. Tinndi e taali ko duɗal men hanki, rewɓe e worɓe ina pirlii maama. Needi e ganndal maama ne haala. Tinndi e cifti ina jalna sukaaɓe, taariik asko ina janngina mawɓe. Taano Aali ko woni ƴaro baali. O wii ko innde e yannge e beeta e juulde, ko dognugol pucci e ƴargol baali. Ko pinal fulɓe ne wonnoo hanki, binndanɗe ganndal jaajɗe e tolno, cukalon tokosam mbaɗanee tinndi, fowre e bojel mbaɗanee yeruuji. Maama ne haala, golle ko feere, jogo haqqille, semmbe e doole, marka puccu, hakkille ngirja, felmo yawta, muñal e needi, yo won jikku, gacce e ndimaagu, won ma wutte, famɗu haala, won keɗotooɗo, hay saɗa haala, ardin miijo. Aduna ko dooño, yaata kene waylo. Hannde ko jaŋde e binndi lomtii tinndi, debbo e gorko yo ngar njannga. Haa jooni ko sukaaɓe duɗal gaynaako ngarta e mon. Min mbaɗan mon ɗo yimre wiyetee Yetti Allah. Mi yetti Allah mo alaa ko alaa, mi juuli e nelaaɗo mo hono mum alaa, e Ceerno Tijjaane mo juulɓe mbelaa, ba nguurndam ma nafti juulɓe binnde kala. Fulɓe mala njetti Allah, en dañi ballo Allah. Jalal diine laana malal, nguurndam ma ko ɓural, ka ngatamaare malal, a naftiino cellal afo keɓal. Diine e pulaar waɗi taaɓal, nde dunul majjer lewa, diine sinka suɗa, Quraan jannga fira, pulaar tonta tawa, ɓamtaare maggal duwa, tuufeere mawnde fawa, gannde njannga pira, pulaar laaɓɗo waɗa, ceerno mawɗo heɗa, pittaali tama kama, belaaɗe e goofi kaɗa, jamirooje Allah neha, nana golle njiɗa, yillo ngara njiya, pera ngara koɗa, feranɓe diine Allah, yurmeende Allah balla, ñande darnga darii janngo, on njiya jaati Allah, ngal ɓura ko enen njeɗa, ko woni ko enen mala. Mi toriima Allah ballo, yo wuur diine Allah, yo yurmo ñalngu janngo, yo yaafo goofi Allah, sabu ɓural ɓurɗo binde. Yimre Abou Mamadou Ba, Jaggol Pulaar, e sawtol Faati Amadou Diallo e Gas Sifaw. Mi teddiniriima on oɗo bannde, ɗo ko jooni duɗal gaynaako. Mi salmini onon wonɓe ɗo ɓe fof, on njaaraama. Jaaraama Faati Amadou Diallo, jaaraama no feewi, yo Allah sellin doole, fayi kono kadi fayidini, mbiyeten, njokken golle, kaali tukkal malal. E Abou Mamadou Ba, min mbeltiima no feewi. Kono kala e sahaa de eɗen njetta Djiby Ba, sabu won ko golli, o gollani suudu baaba. E Djiby Ba, yo Allah yoɓ njoɓdi moƴƴiri. E eɗen nganndi ɗiɗo leppi e ɗi ayawuuji, ma njaha haa to Pinal TV Ousmane Sabbar en, Ndillaan Pulaar en ko toon ngoni, ma njaha haa to Yaakaare Fulɓe, e ko toon Aliou Moutta noddirteeɗo Demba Thily en tawetee Sow Laha Hamadiru en. Denndaangal tan pulaagu winndere, en mbaawaa juunnaade. Ndokken e almuɓɓe duɗal gaynaako. E jaaraama. Sukaaɓe fulɓe dariiɓe, dadiiɓe yo pulaagu yaaru yeeso. Jaaraama, no mbiɗa ni, en mbaɗi juulmo wuuri Uso Sabbar Ndillaan Pulaagu, ko noon ne kayne Alhaji Bokar Alpha Ba e Mamadou Amadou Ba, giɗo leñol baawɗo balluɗo. E bani men debbo, Sal Aada Hammadi Aada, debbo Foose Karta Gural Baraɗi, Sente Madina Amadou Karmo ko Mourtada Seck Oumaral Foutiou. E Ceerno Basiru Amadou Tidiane Ba mo Gaawi nani, Ibrahima Ba Ibi, giɗo Pulaar Gelongal Gaawi. Ko wayno Ba Mamma Juma en, e kamɓe kala en mbaɗi ɓe juulmo wuuro mum cokko Pulaagu Nioro du Sahel. Ɗum noon, jooni jooni o, paaɗen koye Karamatu Diallo e Aminata Diallo, Jalluɓe ɗiɗo kesi. Bisimilla. Bismillahi. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Mi salmini gooto fof wonde e innde mum, kañum e mbaadi yettoode mum. To suɓe ɓernde mum, salminte welto weyto ɗo, salminiraama ɗo. Mbiɗen mbaɗan mon ɗo hannde jimi Pulaar. Banndam rew Allah maleɗa. Jamirooje Allah ngolla. Kaɗe Allah cela ɗala. Pittaandu pitta. Iblis ngitta. Certa e tikkere. Kala neɗɗo sikkude. Bonande takkude. Hormaade hoynude. Sirluuji saaktude. Ɗalñoore dogɗum. Fenaande selɗum. Fefindaade yewtere. Ina ñaama moƴƴere. Ɗal accu wujjude. Ñiiɓa e sujjude. Farillaaji tottude. Sunnaaji sakkude. Enɗemeeje jokkude. Pele koyɗe yettoɓe. Ko njogiɗaani hokkuɓe. Hay doole walluɓe. Ñene ɓe ndawri gollude. Ina ɓeydi giggol. Baraaje moƴƴere. Rew Allah laɓɓin. Nder maa e boowal. Je Allah moƴƴin. Nelaaɗo gooŋɗin. Sunnaaji ñeemtin. Kala neɗɗo teddin. Gondiigu moƴƴin. Jortaade moƴƴere. Teddinde annduɓe. Waliyaaɓe rontuɓe. Yurmaade ronkuɓe. Ina adda moƴƴere. Hooram no waɗi kam. Nde lowre faatere. Golloyde moƴƴere. Ñaagiima joomam. Yo Allah wallam. Han foola ɓerndam. Ibliisa gañam. Allahu joomam. Lawƴanam ɓerndam. Hande laaɓa cercer. Hande rango taltal. Hande ñemba ɓirɗam. Ɗo ngange tikkere. Heddaaki fattere. Hande wuuro giɗgol. Yurmaade kala tago. Yo geno tagɗo kala tago. Fotane moƴƴere. Numéro Abou Mamadou Ba, Jebbol Pulaar. Haa hannde ko almuuɓe duɗal gaynaako ngartata mooɗon. Mbiɗen mbaɗa mon ɗo ko mi perɗo. Min o ko mi perɗo. Te perɗo mo wona penɗo. Mo ustimi ko mi pelɗo. Min o mi jaccaani. Ko min o woni daayɗo. Addimi ko mi paayɗo. Mi anndi ko mi maayɗo. Tawde mi tuubaani. Min koɗi koye ladde. Min ngannda badde. Ko ɗo de saɗi dadde. Ɗo humpito weeɓaani. Min ngannda sunna. Farla mbiɗa dunna. Ndekete yo mbiɗa sunna. Hooram mi tintaani. Mbiɗa taƴa ɗo enɗam. Mbiɗa tikkana banndam. Mbiɗa lora ɓii neenam. Nimsa mi meeɗaani. Ellee ko mi ngaari. Meccundi handi haari. Andi haa woni ndaari. Hay caanɗo hisaani. Ko nii de min mbaano. Golluɓe min njaano. Ko ɗo de min paano. E jiituɗo juumaano. Oɗon njuulda e dental. Oɗon nawda e ɓamdal. Oɗon kaalda e ganndal. Ɗo majjuɗo weemaani. To cukalon ina njannga. Camtorle ne njannga. To bonnooɓe ne njannga. Annguɓe cuusaani. To yimɓe fof ngari ndenndi. Goonga darii fondi. A yiita heen punndi. Ɗo nuunɗuɗo tampaani. To galle hoo fecca. Jillondiral ɗacca. To ñaayɗo hurum bacca. Diinam tulmaani. To worɓe ndarii curi. To rewɓe curi muuri. Mo njiiɗaayi no wuuri. Ko ɓeemɗo mo faamaani. Ɓeemɗo mo faamaani. Madina Gunaas ngannden. Ko ngonɗen e mum njanngen. E laabi ɓural nanngen. Ceernam funtaani. Yen njere ngo fergo. Allah hoten peggo. No yaltina en e hoggo. Yiɗaaɓe mbaylaani. Yimre Ceerno Mamoudou Jalal Dine Ba Sawtul Karamul Demba Jallo Legal Sifa o Amar Jallo Legal. On njaaraama. E fulɓe on nani de. Wallahi ɓe njimi goonga, Ceerno funtaani en wallahi. E wadde ɓesngu Madina Gunaas, tinnoɗen, daroɗen, daroɗen, hay gooto woto funtu hoore mum. Wallahi Ceerno funtaani en. Albarka. Bisimilla Abou Mamadou. Moƴƴi, jaaraama sukaaɓe duɗal gaynaako. En njiino jaŋde waɗata famɗa suura, kono kadi heewa lammina. On nani jimi Pulaar no Ba Aissata Abou Gueladio wiino ni, jimi belɗe beltinooje, cafɗe kadi cafrooje, coñcinɗe coñce kadi kolɗe, gurtinooje pay kay pulareeje. On njaaraama no feewi, yo Allah sellin doole. Amiin. Julde Diallo, so tawi aɗa jogii yimre nde ɓeydanta heen. Assalamu aleykum mooɗon banndiraaɓe. Miɗo waɗa mon ɗo yimre wiyetee Jibba. Njaaren Jibba o ɓii pullo joom fulla, ittuɗo ngalu mum ina walla ɓiɓɓe fulɓe haa njannga. Needi e jaŋde nde njaada, diine e pinal men ngannda, ganni e ganni men ngannda, ɗemɗe e mecce kala njannga. Ɓerɗe kolle e Allaahu, gollude sunna ɓurnaaɗo, ko Mammad Jallo woni ballo, miijo e doole omo walla ɓiɓɓe leñol haa njannga. Kala laabi ɓural omo holla, docteur Human Binnaagu, jikkuuji tafe e neɗɗaagu, mahoo e dente ngootaagu, ɓiɗɗo teddina jinnaaɗo, debbo ɗiggana joom galle, debbo moƴƴo ko jame galle, moftuɗo nguuro esiraaɓe, cuurɗo ɓesngu jibinande, duuɓi seeɗa o jeya galle, debbo bonɗo ko jeynge ñaande, sontoto malla esiraaɓe, woytoto yenna joom galle, dewle bonɗe e ñaawooje, limtane dewle ceeraagu, saanga ɓesngu jibinande, ɓiɓɓe takke ɓaasoode, ɓinngel kala e yettoode, bonde jikku ko hiiteede, ko moƴƴere jikku woni kaŋŋe, ko nehdi mahata neɗɗaagu, hoolaare waɗe soñooji, teddungal waɗe tuufeeje, hakkille waɗe potooji, laaɓal waɗe pentuur, nannga mbaadi ndi yooɗa, jiiɗo fof daroo yeeɓa. Ko gollal yiɗata bani aade, ko kanngal ñiŋata bani aade, ko kanngal añata bani aade. Jibbaani haani yetteede, o yettanee Allah lillaay, ɗum ko miijo joggol Pulaar. Defoowo miijo haa ɓennda, defte feccana hakilante, paamɗo yimre ko wasiyaaji, wonaa jenni ko waajuuji. Yimre Abou Mamadou Ba, joggol Pulaar, duɗal gaynaako, e sawtol Maarel Jallo, leegal Sifaw, duɗal gaynaako e ballal Jibba, on njaaraama. Mi artana mon ɗo e duɗal, duɗal. Duɗal, duɗal, holko woni duɗal? Woni duɗal ko alluwal e alkulal e almuudo ɗaɓɓoowo ganndal e dabi tonngoowo konngol e binndol. Ko daarol walla tinndol walla ngaari fiindi samme ɗemngal, kuɗol doge ɗerwol ngam yiɗde yuɓɓinde jimol walla ko faati e ɓamtaare leñol. Duɗal ko fittirla ganndal, yeynoo bolol, holluma laawol, hamma yande e gaawol bonngol. Hol almuudo moƴƴo e duɗal? Ko joom needi e pinal pellital, ñiiɓɗo e duɗal, mo yaɓɓaani e kuule maggal. Deftotooɗo binndannde, mi hersirta naamndogol, mi anndaa mi hersii naamndaade, ina haɗa paamgol, winnde raftotaako. Ko janngunoo naftortaako, mo teskotaako faamnotaako, majjere mum ittotaako. Ngam janngoowo so ɓeydotaako, faandaare mum yottotaako, dawoowo mo fokkitta, to fayi to yottotaako. Ara hannde appo janngo, bonna janngugol, jannginoowo tampa loro, kono huunde heɓotaako. Yimre Abou Mamadou Ba, joggol Pulaar, duɗal gaynaako, e sawtol Maariyata Oumar Diallo, leegal Sifaw, duɗal gaynaako e ballal Jibba, on njaaraama. Ɗo ko sagataaɓe golle, e Jibi Ba a golli. Kono lappol seede pulaagu seettiima, Abou Mamadou Ba golli. Kono min ceettiima almuɓɓe duɗal gaynaako ngolli, wallahi on ngana ara hannde jooɗo janngo en, wallahi on ngolli. Yo Allah won ballo Abou Mamadou Ba. Lappol seede pulaagu dañi kono seeto. Sabu min mbi ko lappol seede pulaagu ngol seetotaako fenaande. Minen ceetotoo ko fulɓe ngolli gila hanki, darnde amen ko tati noon. Siftinde e softinde e jeertinde. Siftinde ko hanki ko baaba en, maama en, maama turu maama en ngollunoo. Softinde ko hannde min njiya ngenndiyankooɓe jaale leñol waaɓe no mbaɗon ni min ndaro e softinde. Jeertinde ko to faya rentaade ñaw ɓuri safraade. Njanngen ɗemngal men. Jaaraama Kalidou Tukkal Malal, jaaraama bambaɗo ngenndiyanke. Kono mbinoɗen ni tan en mbaɗi mum cokko banndiraaɓe ɓe fof, eɗen mbaɗa ɓe julmo wuuri. Yo Allah hokku en kadi wattude ni mo wuuri taw ko sahaaji limtinɗi. E tamaman seernaaɓe men diine, tamaman kadi ardiiɓe en to aada men e mawɓe men fof, en calminii, en njuuriima. Ko sukaaɓe duɗal gaynaako ngarno waɗande on ngol ɗo lefol finde julmo wuuri. Tamaman banndiraaɓe ɓe fof, no mbinoɗen ni, sehil men, giɗo men Dia Alsana Abou Seyni Pulaar, en mbaɗii mo julmo wuuri, Ibrahima Sall Gurel Geɗa, en mbaɗii mo julmo wuuri, e dingiral Dadia Ba, Jamma Bela, Abdoulaye Ali Diallo Jallis, Don Ali Bela, en mbaɗii mo julmo wuuri. En mbaɗii mum cokko banndiraaɓe fof julmo wuuri. Tawtoraama mawɗo meɗen, gooto e mawɓe fulɓe, Samba Diary Diallo, o ari o tawtoraama. Ɗum noon en calminii, en njuuriima wayde bani men debbo Diallo Aissata Djiby Diary e Hawa Sow. En mbaɗirii ɓe julmo wuuri. Allah jaaraama, on njaaraama. Ma taw en ndokkat Kalidou Tukkal Malal, o ara o uddana en golle ɗe. No heewi wiyeede ni tan, kala ko heewi yonaani seeɗa mo famɗata. Ko moƴƴi heen e ko yuɓɓi heen ko, koto eggen ummi, ko ŋakki heen ko fof njaɓonon en ngantu, wonaa ɗum wonnoo sagooji men. Ko a yiɗnoode tan arde kadi waɗdude mon julmo wuuri, kono kadi yiɗde weltinde on. En ñaago Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe nde Allah waɗata kawral e deeƴere e leñol fulɓe. Ñifa fitinaaji e aduna he fof. Amiin. Bakkali Tukkal, nguddana en golle. A jaaraama. Ko ardii fof, no mbiɗaa ni, eɗen mbiya banndiraaɓe, njuulen mo wuuri, en tawaama hikka, yo Allah hokku en taweede o sahaa mo wuuri. Tawa eɗen ɓeydi, en ngustaaki, eɗen ɓeydi e diine men, e cellal men, e dañal men, e denndaangal moƴƴereeji Allah. Eɗen ngusti e bakkatuuji men. E Abou Mamadou Ba, lappol seede pulaagu noon weltiniima ma no feewi. Sabu ɗo siftini min, nde min peri min naati ɗo e wuro ngo, lefol hakkunde amen e Ceerno Alhaji Mahmoudou Dialalo Diine Ba. Ko enen ngonnode, lefol ngol sariima e aduna he fof wona. Ko to nokku Alhaji Abou Ndiaye ɗo wonno. E wadde emin njettuma e darnde ma kala e saha e pinal maɗa. Mbiɗa ko duɗal gaynaako julmo wuuri o ko gaace e gaajaate lappol seede pulaagu. Ɗum noon min njettima, so hawre weleede geno noon, e mamin jotto min gadda ballal amen e duɗal he, jaarore amen faade e Djiby Ba, sabu won ko golli. E aɗa andi neɗɗo dariɗo e wallude jangde yo yaaru yeeso. E on won ko golli. Kadi eɗen ciftina neɗɗo sa jangini debbo gooto, janginɗa ko aduna fof, o janginat sukaaɓe wona. Sabu ko debbo woni neene, neene firti ko ne'oowo. Eɗen nganndi ko neene ne'ata sukaaɓe. Eɗen mbasiyo kadi duɗal gaynaako nde ɓeydi toon tinnaare no feewi. Nganndon hannde winndere nde fof hakkille mum ene duɗal gaynaako. Ɗum noon jokke golle, ko e laawol peewal wona, yo Allah won ballo. Yimre men holno mbatten, Ba Kalil Tukkal? Eeyi, so wiyaama holno mbatten, mbatten ko ndenten. Sen ndenti kaalden, nanndiren, ƴeewen mo kooliɗen, ngardinen. Ɓerɗe men laɓɓinen, sikitaare ngoppen, fenaande ngoɗɗoɗen, goonga nangtoɗen, ngaluuji men njeñcinen, ndimaagu men ndeenen, foddeeji men keɓten, koddigal men njonnen, kala pergitte njaafondiren, mawɓe men teddinen, sukaaɓe men njurmoɗen. Ɗemngal Pulaar kaalen, njanngen, mbinnen, diine Lislaam noon oto njeeɓoɗen. Hanki men mbitten, hannde men mbinnen, janngo men ndesenen. Jaaraama ɗum. Jaaraama Kalidou Tukkal e yimre ma holno mbatten, mbatten ko ndenten. Jooni jooni koye miñi men Baye Ali Diallo jeyaaɗo Boowe Nayi to leydi Mali. Allah addi ɗum ɗo ko almuudo janngo Pulaar so tawtoraama kikiiɗe o. En ndokka mo konngol o waɗan en yimre no foti fof. Caggal yettude Allah e juulde e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, en calminii banndiraaɓe ɓe fof, gooto kala innde mum ne wonde e mbaadi yettoode mum. To salminte welto weytoɗo, en calminiri noon. En mbeltiniima kadi toon ceerno men taw giɗo Pulaar ganndaaɗo, yaakaare Fulɓe pawaaɗo, ɗemngal Pulaar balloowo, hono Abou Mamadou Ba, ɓurɗo lollirde Jabbowal Pulaar. Banndiraaɓe ɓe fof calminaama, kala sukaaɓe duɗal gaynaako fof calminaama, njottaama, njaarnaama. Eɗen njokka ɗo yimre wiyeteende Dental. Fulɓe ndenten, koɗen ñiiɓen, hanki rentude caliɗen, koɗɗen e laddeeji cariɗen, ko dilli fof tan ndogen, e laddeeji mawɗi koɗɗen. E ndi jeeri meeri ngonɗen, eɗen nguuri meeri. Hoddiiɓe barooɗe e ñiibi ina ñaama teewu koobi. Maaynooɗo fof jiibi, tawi ngalaa ɗo curi, ngalaa cuuɗi to cuuri. Hoɗande eeri e cereeli caali. To koɗɗen sara hedde caggal, o sara sara sari en, hedde o heddi en caggal. O sara sarato, hedde o heddataako. Pusgo Mali, laawgo Murtani, Fulɓe ne ndoga alaa to ne ndarto. Ene njermini no bey jiiɗi boy, wammbaaɓe men koɗi poy, koni haɗaani dimaaɗi men mboy. Ko ɗoon ceeme daali ngoy, annduɓe e tedduɓe leñol fof ko ɗoon koy. Mo suusa fiyande tuy hoɗantaake poy, oon yo heɗo jimi ceerno boy, wii ma sujju wata wujju, sa heɓi jawdi hajju. Fulɓe ndenten koɗen ñiiɓen, o bone mo njiiɗen koɗen ñiiɓen, hoto en maayde njiiɓen. Nde jeereende Fuuta Tooro hoɗi ñiiɓi, ɓe ndiidi jamaaji, ɓe ngudditi jumaaji, mawɓe ndenndi mbirde wajifaaji, sukaaɓe njanngi njooɗe birooji. Agaaɓe njeyi baali, ngonti julankooɓe, ngudditi bitikaaji, mahi teerasuuji, jolofnaaɓe paggi jawdi, jolofnaaɓe paggi jawdi, ngudditi isŋaaji, njuuroyi rawdaaji. Waɗi ɗum ko sabu barke dental e jaŋdeeji kala caliiɗo. Dental waasa peewal seera e baawal. Yo Allah newnan en laabi dental. Ya barke Joomiraaɗo joom ɓural. Yimre Abou Mamour Ba, sawtugol Diallo Baye Ali. Jaaraama Diallo Baye Ali. Min mbeltiima no feewi, no feewi. Mbiya tan, yo Allah sellin doole. Mataw ko kala ko heewi yonaani.